نعم الذي وحرمت عليكم حرمنا مؤمن كد المحصنات نعم rewbe be ganduda ko resaabe be cuwa seerede resde debbo mo resa o seeraka en harbi amadou min an-nisa ito bange rewbe resde rewbe be ganduda wala seerabe dum bidane harmi faami illa ma malakat aymanukum نعم wana ko jeydum nyaame mon ko wayno horbe mon horbe be ganda ko dahabe so tawi ahdahi kordo addama ma fala kum waddu hunna en dagani on jabon do in kana lahunna azwajun fi daril harbi hay se be jogi worbe to darul harbi ba'da istibra isala fi imambe en dagi jaba fami allawi kitab allah ando winma ko harbi dasado besdum jaro wara kordo de so tawi jona yehi ayna balla do addahi a addi do taw ko rewbe resanobe addi do en do wure he kaywa alastini mame be ha andama do bana de sa yaagi be sella da to tuma min sa yaagi be sella min sella yaabde be kam kitab allah dum don ko bindade onande allah alayko mon yani ko farilla e modon o hillalakum on dangnanama sehda on dangnanama ma wara ako woni caggal zalikum dum modon andi tuggude hanki ko nyanguda hurrimat alaykum ummahatukum tuggude ton ha do aywa ko ene harbitat joni non ko wana dum ko non tuggude hurrimat fewdo ko o wana dum ko on dangnanama pamadu won wo hillalakum on dangnanama ma wara ako woni caggal zalikum dum mon Allah dangnani on an tattahude dabbato aywa e rewbe he dabbirombe be amwalikum jawdede mon tengeji muhsinina taw ko resdirbe ghayra musafihina anani de taw kadi be wana jinondirobe ka taw wana jinondirte barasa resde wana jinondirte famastamta'atum kala ko ndax misdon kala ko ndax misdon min bihi emum kala ko dokkudon be min hunna e mabbe on jaabi bo desibe on jaag ndax min mambe kala e mabbe famastamta'atum bihi kala ko ndax misdon e mudum min hunna e mabbe fa atu hunna fattebe ujura hunna jobdiji mabbe woni tengeji mabbe farida tan don ko farilla wala juraha alaykum bakal ala e mon non fi ma saradaytum kala ko berodirɗon bihi e mum min ba'd al faridati caggal masalan anani de rubu dinar so rubu dinar waɗama gasi kala ko hankani ko kalɗa e debbo ene sella rubu dinar no yo timmu so rubu dinar timmi so wima ya abdu million hankadi hakkude moɗon so wima kadi ko wima fo hankadi ene sella so wima machine ñotowo so wima auto so wima biye makka kala caggal rubu dinar o ɓenni kala fo yen hen Allah wi dum don ana min ba'd al farida wa inna Allah lamda Allah ana o serani aliman ko gandu tago makko hakiman nyenyol wa man lam yastadi minkum kala man muhattanani dawlan anani de bange to bange ngalu ala ngalu al yankiha ko resirta al muhsanati rewbe rimbe al mu'minati daw julbe ala ngalu ko ene resira debbo juldo debbo dimo ala ngun ngalu Allah fa mimma malakat aymanukum koko jeydum nyaame mon desedu deson horbe min fatayatikum adandi e sagataabe mon al mu'minati rewbe julbe wallahu Allah non bi imanikum a'lamu andi bi imanikum kuma andi limanagal modon wadde faktafu bi zahirihi kenyite de anani ko feeñi he ko wakkalu sara'ira ilayhi ko woni der ko bade e juude Allah fa innahu la'alimu Allah woni gandudo bi tafsiriha ko se anani sabu rubba amatun tafdalu al-hurratu anani heewi kordo kanyum buri dimo wana wadde hore nek resde debbo dimo kordo ay so tawi aronki danje ngalu ka ala resida debbo dimo juldo yew kordo juldo ndesa sa jibini non halfe sa jibini halte ada kordo kalfaado ndesta sa jibini halte mo halfa ka wana kordo e kamatu allawi ba'dukum min ba'din yoga mon e yoga antum wa hunna sawa'un fi din wana wadde onon rimbe be e kambe hobe be fof onon foto bangi diine kon goto wadde fala tastankifu min nikahin or ne feresde fanki ho hunna desebe kambe be do horbe bi izni e yamirore ahlihinna walla ahlihinna yamirore adani dey
waliyaɓe maɓɓe woni halifaɓe maɓɓe ko aatu hunna totteɓe kamɓe segere horɓe ɓe ujura hunna teŋiji maɓɓe bil ma'ruf no moƴƴiri tawa ustani tawa kadi juutani muhsanatin tawa kamɓe horɓe ɓe eɓe curi gayra musafihatin ɓe gona jinoɓe tawa ɓe suriɓe ɓe gona jinoɓe wala muttakhidati baɗa number alhamdulillah barakallah mawɗati tawa mbaɗa jogitiɓe أخدان سهلا بجندة بنج سر الله فإذا أحسن ستيب اللسان فإن أتينا سبنغد بفاحشة فنن الله فعليهن إن وطي بكم بهر ببه نصف كشر ما على المحسنات كوطي رewbe rimbe rimbe rewbe boombi wana en jangino boomri dimo so jini ko fiyete temedere de kordo non hayso resa ko feccere wadde fota من العذاب تبانغ هيت من العذاب تبانغ هيت فيجلدنا 50 بيئة تفند جيبو غول ويغربنا نصف سنة أيوة مثلا بتوم بين فد فكر هيتان ويقاس عليهن العبيد رewbe be warbe be non hay warbe mabbe ko hen isete ma tuwe warbe be ben ko non tan zalika resde korb tawa ala tenge sa ala tan resde kordo dum don liman khasiyal anata wodani ko kuldo jina sa andi sa resani a jinat de sa kordo ono gandudo sa resani kordo jinata on so danyani tengi dimu yo jor wurte korkata do wone korkata rane may fo min ko be mon wa an tasbiru so tawi on muni resde ga wa resde horbe be son basi resde horbe be khayrul lakum buri mojjandam de wonno sa resi kordo biye wonta ko jiyaado so biye wonti jiyaado non ene muusi se basi resde kordo buri mojjude wallahu lamda allah ghafurun wa jafato rahimun dirmuto yuridullahu allah kay muy ko yubayyana lakum haw finnina on shari'aji dina mon e maslahaji alhali won wa yahdiyakum o fewna on sunana labi allazina nabe min qablikum adinabe on wala dawa hen wa yatuba alaykum allah jabana on tuba yaddu bikum an ma'siyati anani de urtuna on ga gofol makko allah ti kuntum aliha ngol gonno don e muɗum allah jabana on tubu biya patal ottade mo wallahu allah no alimun kanko woni gandudo on hakimun nyenyude e golle mum wallahu lamdo allah yuri ko allah ummul ko an yatuba alaykum de o jabanta on tubu buya o yuridu alladhina mu'yan non yattabi'una bi enene wa ash-shahawati tujo hol yahudi ko be annasara en e majusi en ko be zunnati en e ferebe wado be parti be ko be don muy ko anta milude oñoto don maylan oñogol aziman mangol be jidi ko on oñoga goonga badan ko harme bela bayonno be bayni yuridullahu allah kay muy an yukhaffifa ko hoy finanta ankum ga modon allah muy ko newnante on ñaawoje sharia ko khuligal insanu neddo non tagama dhifan ko lodo la yasdu anin nisa'i wa shahawati neddo tagama o wawa munje ga rewbe o wawa munje ga tuyoji ya ayyuhalladhina amanu he modon gonginde allah la تأكلوا أموالكم ورنيامون دري جودة لمن بينكم حقون بالباطل من هرمري ورنيامون دري جودة لمن هرمري أفعل أنا ندي وتري أجا فونتي أن نعمل تبانغري باي تيتو ده تمدو أن هرم الله ربنا إلا أن تكون سوانا نون ستوي جودة لي نعم غول يعني تجارة كوي جودا أن تراد منكم تو كوي ولي أجا على ولا أم ولا أدي تيودر على ولا كم كجاي ومرسي أدي مرسي دبوا تجيب على ولا أهانغا كمان دلال أسودي كارا وانا فاهم إلا أن تكون سوانا نون لاتو أنا ندي تو نعم قول جودي قول لا تجارة كوي جودا منكم أن تراد قابل درال منكم بمودن على ولا أم ولا منكم وانا دقي نعم درال ولا تقتلوا أنفسكم وربنا كتالي من برتكاب ما يؤدي إلى هلاكها سبو وقتنا لك أنا يتم كيودي حلقه في التانوبة أيان كار في الدنيا والآخرة ودك هرمي برنا يعدونا والله بلاك هرمي ما يانا رجيبون وربنا يدو
andi sa tetti jawdi ñanande aɗa wawi wareede sa wujji jawdi ñanande aɗa wawi wareede sa jampima jawdi ñanande sa tawi a woni daboto a yeehi leyɗele a waɗi triyagal a heeɓi million ngaji temedere walla temedde ɗiɗi million jomum yiyani haajum so ari wawi pelli dem ɗum wala taqtulu anfusakum kene mbaɗe fittade ƴettude fittade wursum kene mbaɗa ɗum inna allaha no lamɗo allah kana o laatim bikoɓe mon rahiman ko jurmotoɗo saabu hadde mo ɗum o haɗi on ɗum o man yafa al zalika kala mo golli ko haɗa udwanan e yewtude ko dagi fewde ko harmi o zulman e toñde fa sawfa nuslihi allah wima min nanno فسوف نسليه من نارا جيبل أسمتون وكان ذلك لاتيم دب على الله الله يسير النبي إن تجتنبوا ستوي أنقل إسيم كبائر مولي ما تنهون عنه كخرج الغامود ووين أنا نديكو غندا إني أدى إما حلقات أي كالقتل والزنا وين ورد هوري ولا جناء ولا وجود هيب تيمد جيدي على أنني الله يسو أنقل بيدي بكتوجي مولي نكفر عنكم من كفرنا سيئاتكم بنندي مولي وندخلكم من نار ايوا انني دي مدخلا ناتر كريما نغاندا كو تدونو هون الجنه ولا تتمنوا فتنغود دي ما فضل الله به فالله قرني e mudum ba'dakum yogamon ila ala ba'dina yoga so tawi wonko Allah rokki goddo fakkanima oto watti hen haqqille ma to watti hen gide ma sa watti hen haqqille ma tan gonta gasit woy sa yo ko kaari dañiro dum den dum wala dum non ko hasdagal arta Allah horo badeno tamanni o wen sababu aya o jippade ko ummu salamata kanko joom suudu nelaɗo Allah o wi hanino kawnuha min ar-rijal hanino taw ko koye worɓe o jeeya wa zalika woni sababu wiide mo noon noon li anna Allah sabu Allah faddala ar-rijala Allah ɓurni worɓe ala nisa e dow rewɓe bi umuri wona gueɗe ɗe Allah ɓurni gorko e dow debbo o wi min ha ene gueɗe ɗe Allah ɓurni debbo e gorko e dow debbo al jihadu debbo farlaka e mum tellode والجمعة دب فرلا كي وجود الجمعة والزيادة في الميراث دب كذي غرق كذي بود دب ميراث تبان دون وغير ذلك وتمني سأندك وتتمني التعلق بحصول أمر في المستقبل ويد يو على رقم أمضو إيه جو أمام يا رقم وتتمني كذا تلفف كهود بينود شنو لا أهبائي يدوه سلف بحصول أمر في الماضي فإن تألق بانتقال مال غيره له أو لغيره مع زواله عنه فهو حسد مذموم obis tawi haqqille ma woni ko ganduɗa ko goɗɗo jogino yo iwi e juuɗe makko arta e juuɗe makko walla ala ko goɗɗo o jogino ko yo iwi e juuɗe makko hayso artani e juuɗe ma yo iwi juuɗe makko fata goɗɗo oto wone makko tan ɗum ko hasidaga ɗum kam alaka barke ɗum waɗaka barke ɗum woni noon Allah wi am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi oɗon kaasiɗo yimɓe ko Allah rokki ɗumen o fi zalika koye ɗum ɗon qala ibnu hanbal ahmad ibnu hanbal omo yima ɗum o wi ala kulli man batali hasidan atadri ala man asa'ata al araba o wi an balɗo an hasidomi aɗani mo bonɗanede o wi ala jawabu mum ko ala min ganda asa'ata ala llahi fi fiirihi bonɗanede koye Allah e golle mum Allah itti huude hokki goɗɗo mbiɗa woy sayo bonɗanede koye Allah ka annaka lam tardani ma wahab elli a welaka ko Allah rokkibi ko fakara jazauka o wi ɓuri wonde jobdima an kanduɗa ko an khassani ko Allah hertinami e ko rokkibi ko wasadda alayka ɗarigal ɗaɗatu Allah udda e ma dendagal laabi ɗaɓɓale fof mbasa dañde Allah rokkibi ko rokkibi ko an keddoɗa e basal woni hasidagal وإن تألق بمثل ما بقى بمثل ما لغيره ما بقى نعمته فإن كان تقوى أو أصلاحا وإنفاق مال في الخير فهو مندوب فتوينا وانكو الله ركي حافظ الحافظ دني ريني قرآن النبي الله باي من ريني قرآن كما حافظ كيو هدو قرآن kare min yo Allah rokkam hono ɗum walla ala haafat dañi million ngaji min yo Allah rokkam million ngaji onon Allah rokkiri haafat ni taw million ngaji ene keddo juuɗe haafat walla haafat huuli Allah min yo Allah waɗam no waɗi haafat ni min mboɗo huuɗo Allah walla haafat ko moƴƴo yo Allah waɗam moƴƴo no waɗi haafat ni walla haafat no jogii jawdi o moƴƴo weleede Allah min yo Allah rokkam jawdi mbeɗa waɗa wara weleede Allah ɗum ɗon o wi man dubon ɗum ne yiɗa ɗum moƴƴi ɗum tawi ko ɗum kay baasi Allah
faaɓe wi tawi ko ɗum ene moƴƴi haamay woy konngol nela sallah sallam o wi la hasara illa fitnayni o yiha asdagal so tawi aɗa waɗa oto waɗ ɗum so wona e geɗe ɗiɗi rajulun atahu llahu malan fa sallatu ala halakatihi fil khayri o wi gorko Allah rokkamo jawdi Allah wurtamo e halkude jawdi ndi e moƴƴere wa rajulun gorko atahu llahu l hikmata Allah rokkamo gandal fa huwa yaqdi biha omo ñaawira gandal ngal wa ya'lamuha wa yu'allimuha annasa omo jangina ɗum yimɓe ɓe anne mbiya Allah hokke ɗum wa amma in kanata mannil mala li mujarradi l ghina fa huwa jaizun so tawi noon wona pour yo dañ e ko moƴƴere tawi ko jiɗɗata ko ya dañ anne gandu tan ho dañiri ni ɗum kam ene dagi kam parce ala e ɗum ala kono yo Allah itta juuɗe makko ɗum ko haadagal yete Allah wi lirrijali ene woodani worɓe nasibun geɗal min maktasabu koɓe paggiti to bange moƴƴere e jihaadi wolin nisa'i ene woodani rewɓene min maktasabna kala ko paggiti to bange dewal Allah kañumene ma dokke ɗum ha timma hay goto en woppetaki eyi goto en fof kala ko waɗi e moƴƴere ma yoɓe ha timma faami bima fil hadithi rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha so tawi mi yamiranoma yomi yamir neɗɗo yo sujjan neɗɗo mami yamiranno debbo yo sujjan gorko ko fil hadithi ida bata ar-rajulu ghadbanan ala zawjatihi so tawi gorko waali jamma ha weeti ene tikkani joom suudu mum batatil malaikatu tal'anuha ila sabahi malaikaje mbalad hudde debbo o ha Allah findina subaka so gorko waali tikkande debbo mum e jamma ha weeti malaikaje mbala huddemo kanko debbo ha weta ene moƴƴi was'alullah Allah wi hoto kaatiruɗe ñaagoɗe Allah tan min fadlihi e ɓuural mum kala ko kato jiɗɗo ñaagoɗe Allah rokko on ma so monde haasideji inna allaha Allah kay kana seerani bi kulli shay'in kala huuɗe aliman ko ganduɗo wali kullin ene woodani gorko ene woodani debbo gooto heen fof ja'alna min mbaɗani mawaliya geɗal mimma tarakal walidani ko woppi ɗum yumma e baaba wal aqrabuna e bandiraɓe goo fof ene jogii heen geɗal to bange ndon walladina e ɓen ɓe ngannduɗaa aqadat aymanukum ene fiɓodiri ñaami moɗon onon julɓe ɓe e mumen oɗon fiɓodiri o wayno madina naɓe nde makkanaɓe ɓe peri tawi e madina ɓe ngaadondiri gooto maɓɓe fof aadondiri e goɗɗo on somi maayi aɗa ronami madina najo wiya noon makka najo wiya somi maayi min aɗa ronami madina najo wiya gallam en peccat jawdam en peccat en ngaadondiri Allah wi joni fa atuhum totteɓe nasibahum gueɗal maɓɓe to banggue miras holɗum woni sudus totteɓe sudus ko ɗum ɓe jogui inna allaha no lamɗo Allah noon kana serani ala kulli shay'in kala huude yo huude sahidan ko ƴellitiɗo hen wa minhu haalukum alhaali mon o Allah ne ƴelliti hen Allah wi ɓeɗon donnata mum ko sudus ɓe gadodirɗon oɗon piɓɓodiri e mumen goto he fof e so goɗɗo on mayina ron ɗum taw on jiidani Allah wi ko sudus ɓe tottete ɗum noon ko ayatul miras hade tellade nde mira telli han ganda Allah wi ala ko jiidiɓe tan ɗon defta mo jiidani ronodirtaka woni ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd ar-rijalu worɓe noon qawwamuna dokkama sembeji ala nisa'i e dow rewɓe de Allah de ene rokki gorko e dow debbo sembe wiyeede gorko e debbo poti kay ɗum wawa wonde e aduna wonta won haydar nga daro kaal ɗum fof feni Allah fenni ɗum feni Allah fenni yummum piiɗo debbo e gorko poti feni Allah fenni yummum ko woni sababu aya o jippade gorko ne wiya Sa'd ibn Rabi'a ko ahadu nuqaba il ansari ko goto e délégué ji Madina naɓe nasazat zawjatuhu joom suudu makko suutinoma wasmuha inde debbo o Habibatu bintu Zaydin ko ni debbo o wiyete debbo makko suuti fa laɗɗamaha o fiiɗum hello doki yehi haaltonoye bamum fanɗalaga biha abuha bam makko yaade makko ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam
babiraɗo yaade makko to nelaɗo Allah wa qala lahu babiraɗo o wimo o de kad laɗama karimati ene wayno o fii eywa joom ɗiyam o fii ɓiyam o fa qala annabi nelaɗo wiili tassa min zawjiha jaade o yoftoyo hello ngo jehe o yoftoyo kanko oɗo Saad ibnu Rabi yaade makko fa zahabat ma'a abiha o yaade joom galle ba makko haw yetti Saad ibnu Rabi'a pour o fiya ɗum hello fa qala lahu alayhi salatu wassalam nelaɗo Allah hawre wahyu tellima Allah wi nelaɗo wodimo neli wi mbiyeyo gartu ɓe garti irji'u inna jibrila atani jibrilu are aw waqara al ayata o jangi aya o arrijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd thumma qala aradna amran o wi minen de min jiɗino wadde alhaali wa arada Allahu amran Allah kadi yiɗi wadde alhaali wa ma aradahu Allahu khayrun ko Allah muy ko ɗum woni ko moƴƴi e wadde Allah noon wi ala joftago ala hakkude gorko e debbo arrijalu qawwamuna ala nisa'i Allah de wi worɓe de dokkama sembeji e dow rewɓe holko woni sababu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd sabu ko Allah ɓurni yoga mabɓe e dow yoga andi Allah ɓurnimo gorko e dow debbo to bange gandal Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange haqqille Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange ko wiyete wilaya to bange masala de kubal en kañum wonata Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange alamagal e ko wona ɗo wa gayru zalik wo bima anfaqu e sabu ko kamɓe worɓe ɓe keɓe nafgi rewɓe ɓe min amma waliɓe jawɗele mabɓe wona an resata debbo aɗa waɗa dépasse aɗa waɗa ɗum dépasse aɗa resa aɗa ñammina aɗa yarna aɗa holna aɗa holtina I aɗa waɗa teŋe I on so tawi onon poti kadi ɗum hawnoto Allah wi fassalihatu moƴƴuɓe rewɓe ɓe noon ɓen ɗaanita tun ko ɗoftiɓe worɓu ɓen ɓen mbiyete moƴƴuɓe sa nani debbo moƴƴo ko ɗoftiɗo gorko hafizatun lil ghaibi renanoɓe worɓu men e birnal ndena farjiji mumen e ko wona ɗum bima hafizallahu ko Allah reniɓe hayso awsa alayhinna al azwaju ko warɓe maɓɓe mbasi yiɓe ko ɓe golla ɗum wallati ɓen rewɓe noon takhafuna andi en jangi en mbi debbo kam e gorko fotata ha baɗa wa alam anna ba'da ar-rijali afdalu min jinsi an-nisa'i wone worɓe kam ɓuri rewɓe fof firtata noon anna ba'da afradi an-nisa'i afdalu min ba'di afradi ar-rijal firtata noon wone rewɓe kadi ɓuri kadi wone worɓe ko wayno Maryama bintu Imran en Fatimatu Zahra en Khadijatu bintu Khuwaylid en Aishatu bintu masalan Abi Bakri en ɓeɗo wone worɓe kam kamɓe ɓuri ɗumen ba ɓurde worɓe fof noon kono worɓe kam ɓuri dendagal rewɓe wona rewɓe noon woni hen ɓe ɓuri wone worɓe kam ɓeɗo rewɓe ɓuri ɗumen Allah wi wallati ɓen rewɓe takhafuna ɓe ganduɗa oɗon kulinu suusa hunna cuutogol mumen a faami oɗo debbo yiɗi tan ko waada ko mbiɗa ɗum suuto ɗum dartata o wanma cokkas beele waada ko mbaɗɗa ɗum dañana yaari ene yiɗi yaade hol ɗum o feññini maaleji mum sa haalde makko o noddata sa noddimo o nottako sa haalde makko o jabotako sa wimo waɗanam ɗum o waɗata sa wimo jooɗo o jottako ko ɗo wela o yahata ko de o wela o artata an kandi o yiɗi ko mbaɗɗan wonko yi an ka miskino Allah o yi Faransa najo walla Amérique najo omo yiɗi mbaɗa fedde feere diwɗude mbete omo yahato Allah wi so on jiiɓer rewɓe fa izuhunna mbaajo ɗeɓe kulɓineɓe ko Allah wi hen so tawi o jaɓani wahajuruhunna kiiɗo ɗeɓe to filmadaji to banggue lelɗe so on jooɗima e diwa on lelodima an tello leydi so tellima an ngabbu so haaldema hoto jaaboma annen deƴƴa so salima aron kiyo naf awajima aron kiyo naf mbiyama wotte hul Allah rento lette Allah gorko e jogi haqqe debbo de gandade ɗum ɗo moƴƴani de ko mbatta ko moƴƴani de an kadi kalanama sa ronki aronki wadribuhunna hankanti piyeɓe piggal ngal helata ƴiye noon ay binta nguru anani
o wi anna al hijrata wa darba la yasuqu fi'luhuma illa idha tahaqqaqa an-nusuza o wi fiide nde e woppude lelde nde dagotta ko gorko waddi ɗum so wona kaɓogina oɗo hankande gonko ɗum dartata a faami o yuraduna fi darbi zannul ifadati sa tawi sa nani aɗa fiya ko sa fi tawade aɗa sikkere nafa wa amma al wa'du kam fala yustaradu fihi taqubu nusuza o wi kam waasu kam sa fof waajamo tan on kam hayso suutaki on kam hayso suutaki a faami fa in ada'anakum so tawi on mbaadimama ɓe ɗoftima on fala tabghu hoto ɗaɓɓe alayhinna e maɓɓe sabila lawol fewde fiidem sa waajima mo jaɓi annden hoto wiita aɗa fiyamo e mere yidde fiidemo tan hoto waɗɗum hoto waɗɗum anani fal madlub anani de Allah wi ndentude onon ne so tawi on tooñiɓe hada Allah leftude on fal madlubu an tastawsu bihinna khayran ɗaɓɓa ko yon mbasiyoɓe ko moƴƴi bima fil hadisi istawsu bin nisa'i khayran elan Allah wi mbasiyoɗe rewɓe ko moƴƴi fa innal mar'ata khuliqat min dal'in nde wonno ko debbo eywa taga koye wirgo gorko wa inna a'waja ma fi dal'i a'lahu ɓuri woñade e wirgo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe ɓuri oñade e wirgo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe ko hen noon debbo taga ala sago oño wadde wasiyomo ɗum addani debbo oñade sa yi debbo no oñi tan ko ɗum fa in zahabat bi taqimuhu oyi fa in zahabat taqimuhu ka arani so tawi a yeehi taqimuhu kasaratu o wi sa wi aɗa ɓucca hela wo in taraktahu lam yazal awaja sa woppi kadi serata kadi koko oñi tan sa wi aɗa ɓucca hela e sa woppi kadi tan ɓeydo oñade wadde fastawsu bin nisa'i khayran mbaseɗe rewɓe ko moƴƴi mbaseɗeɓe ko moƴƴita a faami inna allaha no lamɗo Allah kana serani aliyan ko towɗo kabiran mawɗo wo in khiftum so on gandi shiqaqa luural baynihima hakkude gorko e debbo hakkude debbo e gorko mum onon bandiraɓe ɓe an bamum gorko o e an bamum debbo o on paami hakkude gorko o e debbo o waɗi coow seeɗa on ko woni ɗon oɗon paami ɗum Allah wi faba asu nele hakaman nunɗuɗo gorko min ahlihi to bange koreji gorko o wo hakaman nunɗuɗo gorko min ahliha e koreji bange debbo o aywa masalan gorko to bange koreji debbo o e gorko to bange koreji gorko o nele toon ɓen ƴeewa so ɓe jeehi eywa kala e maɓɓe ɓe kumpito alhaali ono way so ɓe tawi ko gorko o tooñi ɓe mbaajo gorko o yo artu e debbo o hoto tooñ debbo o so tawi ko debbo o tooñi ɓe mbaajo debbo o yo artu e gorko o hoto tooñ gorko o so tawi kadi ɓe faami ɓeɗo hankadi hay so gondino koko wonata histoire so koko waɗa histoire ɓe ceerno ɓe ceernoɓe masala ɗum woni Allah wi in yurida kamɓe ñaawooɓe ɓe so ɓe muuyi islahan moƴƴinde bisimillahi waffiqillahu Allah hawridina baynahuma hakkude maɓɓe hakkude gorko o e debbo o annallaha no lamɗo Allah an o seerani noon aliman ko ganduɗo kala hunde kabiran kumpitiɗo nder no humpitori boowal mbaɗɗen waaleykum salam wa abudullaha goottiɗine Allah wala tushriku bihi shay'an hoto ndendine Allah hay huude ko wana Allah wa bil walidayn moƴƴene jinnaɓe mon ihsanan e moƴƴingol newana ɗe jinnaɓe mon kiggana ɗeɓe moƴƴaneɓe wa bizil qurba jomiraɓe mallodal bandiraɓe mon ɓenne moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal yatama alyatimeɓe moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal masakini miskineɓe moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal jari zil qurba koddiɗo mo jiiduɗa to bange asko mo jiiduɗa to bange asko onon kadi koddi on moƴƴan ɗum mo jiiduɗa mo kodduɗa on jiidari kono onon koddi onne kadi moƴƴan fof ko jari zil qurba wiyete wal jari e koddiɗo al junubi koddiɗo goɗɗuɗo onon koddi kono on jiidani a faami onon koddi kono on jiidani walla oɗon jiidi kono on koddani ɓe kadi moƴƴane ɗumen wassahibi gondiɗo bil janbi to bange mo ɗannottoɗa walla mo ndenduɗa meccal walla sanɗa mo kodduɗa e suudu moƴƴan wassahibi bil janbi o onon gonde e suudu wotum
wabni sabili ɗi laawol taƴƴo ene ɗanno onon ɗannoto walla o ari ɗo aɗa jogi moƴƴanmo wa ma malakat aymanukum noon ne ko jeyi ɗum ñaame mon horɗe mon ɓe kalfuɗon maccuɓe mon ɓe kalfuɗon moƴƴane ɗum inna allaha laamɗo allah noon la yuhibbu o yiiɗa man kana o laatiɗo muhtalan ko mawnikiniɗo fahuran basatoɗo yimɓe ko rokka allah yiiɗa o Allah yiɗa mawnikiniɗo Allah yiɗa basatoɗo Allah yiɗa ɓe ala mawnikinaare noon waɗi ko kati gori wona mawnikinaare fof moƴƴaani ala won mawnikinaare ne moƴƴi nelaaɗo Allah wi attakabburu alal mutakabbirina ibadatun mawnikinaade e mawnikiniɗo ɗum ko dewal Allah ceerno mat barka heewi wi takabburun tawadu tazallulu awsaduha mahmudatun yafulu koye finaade e yankinaade e mawnikinaade hoto ɓurtuta kala hen ko ɓurti moƴƴaani awsaduha mahmudatun hakkidaade en ɓuri yetteede kala hen ko hakkidi ɓurti hoto mawnikino haa ɓurta kono hoto yankino kadi haa ɓurta won hakkunde tan sa yii tan ɗaɗa fa aɗa montoya seeɗa montoya sa yiɗa telloɗa so sa tellima haa leydi a yiyat kaɗa monta donka sa ngabbi haa dow yiɗa tellade donka ɗum ɗon won hakkunde tan awsaduha mahmudatun de hoto ɓurtude a faami de Allah wi alladina no ɓeen yabkhaluna ɓeene ɗawa ko waɗɗi e dow men wa ya'muruna an-nasa ene jamira yimɓe bil bukli e ɗawgol wa yaktumuna ene cuuɗa ma atahumullah ko Allah rokki ɗumen min fadlihi to bange ɓural mum Allah rokkuma gandal cuuɗa Allah rokkuma jawdi ɗawa hono yahudiyankoɓe Allah rokkiɓe gandal e sifaji nelar Allah ɓe cuuɗi ɓe cali haalande yimɓe walla naña jawdi calɗa askude Allah wi ɓeɗon kam wa a'tadna lil kafirin min podani yedduɓe ɗeɗo geɗe min podani azaba lefte muhinan koynoje